kono tagaɗo so teskima kala nde weeɗa aɗa nandi e pullo ya andu a gagnima aduna e lakara sabu sa nandinama e pullo tan aɗa jogui jikku moƴƴo te Allah no suuɓi jikkuji moƴƴi de Allah no suuɓi jikku moƴƴo nde wonno neɗɗo so ne'ima o netima o heeɓi jikku moƴƴo o heeɓi aduna o heeɓi lakara sabu tagaɗo wawa wadde ko ɓuuri jikku moƴƴo jikkuji men cancen ɗum garten e pulaagu soɗen mawɓe men hanki fina tawa e ganne men garten e gongiyankagal meɗen e suusodirde e yurmodirde e wallodirde pullo no foti suusde bandum pullo no foti andande bandum suusde bandum wona hoccude jaasi ya haɓoye suusde bandum ko hoolorade bandiko o ko min woni kanko woni min gueɗam mbeɗa wawi andindemo boni moƴƴi yomin rendu dendal fulɓe no ɓuuri cergal men ndendite ɓiɓe fulɓe gilandema koye ene woodi haalullaji no nane ene jaaɓe ene hefte sabu aduna to paaɗen to ala ndiyam oɗo aduna o hulɓinima o yurminima te en ganda to payato koye majjere jaaten leñol fulɓe tinnoɗen e pulaagu nanggodiren gonen nene goto baaba goto sabu so wiyama aɗa nande pullo tan hay so wona pulla weltoto holno noon weltida neɗɗo o wona pour ngariki tan ala so wiyama ka pullo daw joom jikku moƴƴo so wiyama ka pullo daw needi daw ne'ade daw joom jikku moƴƴo ngam ɓingu moƴƴagu ngam andude hoore mum daw diina yoɗuka machallah donc so wiyama ka pullo tan andu hay hunde a faɗani daw yodde daw yontede wiyede ko pullo no weeli leñol kongol boni fof sa wi aɗa nande pullo o heɓata beelama takanamo weltade noon wona wonde tan pulaagu ngu ala ko gueɗe suuɗiɗe e pulaagu ɗe ko ɗon takatamo weltade ɗum taki sa wi neɗɗo kono ko andande pullo ma o waalo ɗanaki ngam weltade sabu o andi mo jogui jikku moƴƴo omo jogui diina omo jogui ngari omo jogui yontede omo jogui ɓingu moƴƴagu omo jogui ko wiyete needi omo jogui gacce machallah ɗum taki leñol ngol so tawi neɗɗo anda ko honno fulɓe firti o yawoto ngol ɗo leñol wona noon yaware koɓe anda kadi ko majjere ya yane mabɓe ɗum noon Allah dandu en majjere sabu ngol ɗo leñol fulɓe anduɗo ngol yiwɗo ngol faamuɗo ngol wawa bonnude ngol ɗo jamais wawa kadi añude bandum fulɓe ko français ko soyez soudé ini gollen leñol ngol waɗen feere ha langa fulɓe wona langa international sabu ko kanko hande domine mais pourquoi hande wiyama ko soyez woni langa plus parlé en Afrique à cause de quoi parce que ko fulɓe manki wadde ni il faut waɗen globalisé waɗen mojobere wote nanggodiren jungo e jungo nangen leñol ngol waɗe ngol kombule ko tuba ko ɓeeɗa ko sudden ngol ndendinen ngol moƴƴinen ngol fewnen ngol so weeli yo fulɓe rendu so metti yo fulɓe rendu dendal men no ɓuuri cergal men sabu hande to paaɗen to eɗen gandi ene hulɓini enen foof ɗe jiiya hande ko yilloto e oɗo aduna wona majjere men hayso a nanani a yii guite maɗa ɗiɗi ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe daroɗen guila gonga no woodi daroɗen guila dartoɗe ene woodi aduna to faya to ala ndiyam leñol ngol hande sa daari Sénégal Mali Guinée Gambia Mauritanie Centre Africa Tchad Soudan Togo Ghana Benin Tchad Niger Nigeria Cameroun Côte d'Ivoire Guinée Bissau Guinée Conakry Sierra Leone ananɗa 28 pays fulɓe no waɗi ɗum insiste te ko leyɗele gandaɗe fulɓe ne jooɗi hen kadi waɗi majorité so woni ha hande to wonɗen ɗo so wiyama fulɓe hay banque mum ala ha hande to wonɗen ɗo so wiyama fulɓe hay société mum ala ha hande to wonɗen so wiyama fulɓe hay jokkodirde men fedde wurde taw leñol ngol fof ɗon en ala bandiraɓe en jaɓani rendude de en jaɓani rendude de mi ɓooyi wiide noon dennal fulɓe hay soko bone no ɓuuri cergal men noon yo Allah